weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to mbaña to winding to feeral to dabbe to dabbana to haymedade to mbahe to ñaabina to jawaldi mango to gurela cooga to hijaja to tampi daro to burguduna atene to lewe to buubu awdi to mbotto ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abou diaba sow to ceerno abou saba diaba ceerno abou diaba sow to beeɗel gawdi e wuuro nayi ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie guiɗi maga ene tawe e oɗo saaha joni e ruma jarribo mum honno yoga e réunion ngaji tawteɗe e nder leydi e kala e oɗo saaha noon guila ɗum fuɗɗi ha yetti oɗo saaha joni e ɗum yaari lawol hano hannirta ni ala kareli ala ƴettoje moni kala ene hurmi landa gorko kana to leydi Sénégal duwana mo posto kalan ɓe teɓima kiloji 5 drogue mo hinde cocaïne pire nder mum ene qime ha temedde 4 million taw ko France CFA to leydi Mali ne tawe sunare mawde no fewi guila ñande nogas jeegom lewru avril gonɗen ɗum jaltugol aduna joom ngaalu patron mawde no fewi biyetenoɗo Babou Yara joguinoɗo société ji kewɗi e nder leydi he to leydi Burkina Faso ONG darniɗo hagge innama ade e gaddugol Daouda Diallo ɓe jeddi ha sori ladde bilamo laamu ngu rokkiri e wargoji bannoji wuuro witengo Karama e ko taari ɗum laamu ngu hollirino ko capanɗe jeegom neɗɗo wasi hen fittade mum kono noon ONG o holliri koɓe puɗɗi limde ene yaari temedere capanɗe 5 neɗɗo baraɗo hen to leydi Gabon Ali Bongo Ndimba horejo leydi ndi o suɓima debbo biyeteɗo Félicité Ouguri gonnoɗo ambassadrice joɗaninoɗo leydi Gabon to France e oɗo saaha joni o waɗi ɗum ministre de la défense leydi ndi so tawi kay holko heeɓi horejo leydi ko kanko o lomtoto e jappere laamu ha sumgoji juɓɓina kala to leydi Soudan avion humanitaire gadano fuɗɗima juurade e nder leydi Soudan habaruji men jolam jaɓeri ma jaa to leydi Russe to leydi Inde ha to leydi Irak bisimilla moni ketki hotodirte joni piren paccire ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴeewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeeygu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittade cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kami liggeyaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA jaɓata ko buuɗi temedde 4 mbuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko weef walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗemo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00222 32 62 04 96 walla mbaɗa 48 10 00
13 bas ceerno jibisi taweteɗo to jum to leegala wulade beeri waɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗena kuura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hena ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗona addani moon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi france taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodiri comptoir français d' électricité ma on keɓe en hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi kuura ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto dakar lamorgo leydi sénégal to kermassar taɓande temedere hakkude mum e osan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique ko nonne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a moosat hattina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena kala rafi mo jiiɗa jomiraɗo o ene jippini kene safra ɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwruko en to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma an joguiɗo avc jogui karƴak ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo sukara koppi musoji koyɗe musoje sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi a neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama ni juma ni jokkoyde enɗama jokkodire gorel teyya ko haakono haako wargani ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula jitta ko jamireɗa mbaɗa hen ala sukara ala lamɗam ala nana aɗa yara no wirani jiitoɗa hen cellal ɓandu maɗa joni joni sa yiiɗi hebde ko laaɓi e ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www point gorel teyya point com ma janggan hoore maɗa so tawi ko tongoɓe gorel teyya ha mbawa jokkodirde mabɓe woto woɗɗo joni joni so tawi gonɗa koto leydi mali bamako jokkodirta koye adama alpha ba mbatta ko 00 223 79 23 74 88 so tawi gonɗa koto touba jokkodirta koye moussa diagne 76 678 72 08 so tawi gonɗa koto madina gounas wuuro teddungo jokkodirta koye amadou sambalo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto états-unis de amérique jokkodirta koye abouso kawral fouta business plus 1 34
77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɗe gorol teyya e jeesemen dañen jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo capantati lewru seeɗto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte ɓosoje ko miñimen sehil men Saydou Abou Bah e oɗo saaha joni leydi Mauritanie ene tawe e ruuma jarriba woni campagne électoral ko fati kay e suɓade ɓen maire uji jogoɓe wonde maire uji e jogoɓe wonde sarɗiyeji woni député ji e ɓen ɗaminiɓe wonde président du conseil régional uji e ndera leydi Mauritanie e kala ɗina sumgoji noon tijja tigui waɗata ko ñande sappo e tati lewru mai daratondu janggo ndu e oɗo saaha joni ko ruuma jarima woni ko campagne électoral tawate e ndera jokli leydi he kala jayde mon noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ene wiya tan yimɓeɓe ne mbattata hakkillaji no fewi ganda ruuma jarriba foti wonde ko fijirde e jaleɗe foti wonde kadi ko landa kala adda programme mum landa kadi miri kala hollira programme mum ko ɗamini wadde yimɓe mbasa habde hen mbasa waddude hen mbasa gollodirde hen mbasa harmodirde hen neɗɗo fotani wiide tan ɓaade neɗɗo wondani am aɗa anca ɗum walla aɗa habno ɗum walla ƴettoje e kuddi ɗum foof jarani e ruuma jarriba mbasen bonodirde ganden ɗum ɗo ko jonte ɗiɗi tan ruuma jarriba waɗata campagne gasa ha laaɓa faya sumgoji ɗum ɓenna kadi ɗo e duuɓi joyyi gondi ɗum noon yo yimɓe tinno mbasa bonodirde e ndera koye men habruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie puɗɗoɗen mbiɗen ruuma jarriba ko fati kay e suɓade sarɗiyeji e maire uji e conseil régional ji fuɗɗima hano hannirta ndin e ndera guidi maga kala e yoga e leyɗele e yoga e région ngaji tawteɗi e nder leydi e kala sumgoji ɗi noon ko fati e premier tour ko ñande sappo e tati lewru mai waɗande kay ɓen ko fati e sarɗiyeji e conseil régional ji so tawi noon ko deuxiéme tour noon ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru mai no gonɗen ndu ruuma jariba o noon ina rewi lawol oɗo saaha joni ko fijirde e jaleɗe hakkude landaji ɗi kala hakkude landaji ɗi tawa kadi landa hen kala moni hen kala jogui sago muɗum ko ɗum tigui woni ko erɗen e kala saaha e nder région de guiɗi maga noon sappo e tati landa dawrugol ene ɗaften tawe toon ene yidde ɗaftodirde e nder nogas ɗiɗi commune tawateɗi e nder région hen ko woni toon noon ko temedere e nogas jiiɗi liste ko ɗum woni toon hen nogas nayi liste ene tawe e nder mokata mo sehil babi capantati e nayyi liste ene tawe e nder département mo Wouliange capanɗe nayyi e tati liste goɗɗi ene tawe e nder mokata mo Ngabou e nogas jeegom liste ene tawe e nder mokata mo wompu so tawi koko fati e sarɗiyeji woni sumgoji législative woni sarɗiyeji ko capantati e jeetati liste ɗaftodirta place uji jeetati woni 8 siège kala hen mokata noon woni département jogui ko 2 siège sappo e ɗiɗi liste to sehil babi liste ji jeeɗiɗi to Wouliange e liste uji sappo to Ngabou e liste uji jeenayyi to wompu so tawi ko noon koko fati e sumgoji woni sumgoji conseil régional uji ko liste uji jeetati ɗaftodirta toon ɓe ɗaftodirta noon ko siège goto kala wilaya noon woni kala région ko siège goto jogui so tawi kayem ko so tawi noon ko winditiɓe e nder guide maga kala winditi e liste électoral ko capanɗe jeenayyi e goho ujunere e temedde jeetati e nogas jeegom électeur woni 91 826 électeur koni ɗum lelori e nder muqaɗa mo sehil babi ko 25 000 woni nogas jo ujunere e temedde jeetati e capanɗe nayo e jeetato neɗɗo winditi toon so tawi ko muqaɗa mo Wouliange toon winditi toon ko nogas e jeetati ujunere temedere e capanɗe jeetato neɗɗo so tawi ko muqaɗa mo Ngabou toon ko nogas e ɗiɗi ujunere temedde jeetato e yimɓe ɗiɗo so tawi noon ko muqaɗa mo wompu toon winditi toon ko sappo e nayyi ujunere ne fawi temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeegom ko ɗum woni ko winditi e liste uji électoral tawateɗi e nder guidi maga ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen l'autorité de régularisation woni tigui ARE e gardugol Ahmed Wulu Mohamed o yaltini kuulal kesal noon ko fati kay e coodgol ɓen yiɗɓe sodde ko fati carte sim kuulal ngal noon sifano ko guila ñande jeegom lewru avril 2023 ɗum gonnen du kono noon
ko non ɗuma yuɓɓinno ka tawo joni noon o ƴetti tigui ɗum joni noon o ƴetti ɗum tigui o série o erima o jertini ɓen wiyeteɓe les opérateurs communication électronique les opérateurs de communication électronique woni galleji téléphone ko wayno Mauritela matteɗe Singitela ɗiɗon société ji kala jamirama kala neɗɗo codowo carte sim alay saguel kay waɗa ko wiyete identification biométrique jomum noon alay sago adda carte mum d'identité waɗa kadi waɗe e machine kadi jomum ƴetta feɗendu mum fawa e dow machine he ha empreinte mum wawa ƴettede ha no hannirta ni kadi kala neɗɗo e kala société kay fotani soddeti woni wawata sodde ko ɓuuri carte uji ɗiɗi sim woni des carte sim so tawi ko Mauritania ko laabi ɗiɗi tan mbawɗa sodde carte sim so tawi a yiiɗi sodde carte tataɓal la budde ɓe mbima wawata sodde saabu kay a sodino carte ɗiɗi goɗɗe ɗum noon ko ɗum tigui woni ko laamu ngu yiiɗi e oɗo saaha joni ɗum ɗaƴinte koye mbadi noon yidde ɓeydude nden ka e kisal miijo ngo noon ari kay ko arani laamu ngu ko guila ñande jeegoma e lewru avril guila ñande jeegoma e lewru avril nde terroriste uji ɗi kelno tigui damala prison taw ko prison central mo civil mo Nouakchott ɓe dogui e ngan sango noon laamu ngu kuppino dendagal internet e nder leydi he kala tawi ko internet téléphone mobile ha ñande ɓe jiitono kala ko ndena cour nden tigui woni ko internet o actira no foof noon koye mbadi yidde yiilade ɓen seɓɓitiɓe haaɓe mbawa teɓede ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sono mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗena jiyan ha to Mbour yimɓe nayo to Mbour noon yimɓe nayo wiɓe taw ko ɓe hinde agresseur uji ɓe janino agence taw ko agence weeva woni tigui to kalisaji nellirte tawateɗo face à face to ɓe mbiyata foray de Mbour ɗum noon wonno ko ñande aset hanki o agence o noon ko agence o noon ina tawi agence o noon kam nde ɓe jani agence o noon ɓe jaadi ɓe bifti sac taw ko debbo jeerannoɗo agence o sac o ne wanno 550 000 francs CFA ko ɗum woni koɓe jaadi hen debbo o noon wulli gulali cattuɗi no fewi wonnoɓe agence he e dendagal takkinoɓe ɗon kala ko noon tigui ɓe diddi ɓe ɗon wiɓe ɓe gulla ɗumen wiɓe jaɓani to nokku biteɗo Sinthiou Badana nanga ɓen Sinthiou jaɓani to wiyete Sinthiou Badana caggal nde ɓe didda noon hen ɗiɗo e nder wiɓe koɓe nayo koɓe fedde nde sagataɓe nayo hen ɗiɗo noon yimɓeɓe nanguiɓe piiɓe piggal musgal no fewi saabu ɓe piyama haaɓe batti ngobde hen kay fiya tigui ha cikka ko mayɓe ko Allah e police no wonano police yaawi adata ko police wonnoɓe patrouille men ko kañum en mbawi fabade ɓe e oɗo saaha joni ɓen ɗiɗo fiyaɓe piggal musgal fewi ene tawe tigui e juuɗe safroɓe ɗiɗo heddiɓe noon ko dogɓe ene jiilaw catta no fewi hono commissaire fayi e dadiɓe mum nana e jiilaw cattude no fewi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni poste douane mo Karanga e nder département mo Foundiougne région de Fatick ɓe teɓima drogue kewɗo no fewi mo hinde cocaïne taw ko cocaïne pire ñande ɗum noon ko ñande aljuma ɓennuɗo ɗo saisi o noon ko saisi record wonimo hono mum weeɓani ko on saisi noon ene ɓuura kiloji 5 taw ko cocaïne pire jaaru muɗum noon ko 4 million taw ko franc CFA ko juuɗe hoɓɓe noon ɓe jeeyaka e nder leydi Sénégal taw ko ummornoɓe leydi Gambie ko ɓeena teeɓa tawra oɗon drogue ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hono no mbiɗon ñalawma hanki e nder kabaruji men ko fati jillu Macky Sall to Touba o yettima toon noon aseta hanki o tawnonom toon ko yettinoyde duwawuji makko faade e Serigne faade Khalifa général des Mourides hono Serigne Mountaga Mbacké addi ɗum tigui nawnomo toon ko yettinoyde duwawuji makko e duwawuji ɓesgu leydi ndi kala caggal ustare cuddiɗo Khalifa o hono betnoɗo sokhna Daba Diallo Khalifa général on o jaɓɓima horejo leydi o to daru tawzila tawi kadi ina tawtora jaɓɓugal noon en tawtora noon joguiɗo konngol makko woni porte parole makko biteɗo Serigne Bassirou Mbacké Khalifa o noon holliri hen weltare mum no fewi e dow ɗemgal joguiɗo konngol makko noon o yetti o jarni hono horejo leydi Macky Sall e garal mum toon holliri kadi wonde kay ha joni omo hesitina ciilagal makko e guille makko faade e Macky Sall noon duñaguima nde o duwonto ɗum o duwono kadi dendagal leydi ndi kala nde jamma
duumoto e mayri ha joni kabaruji men ɗemngal pulara to leydi Sénégal ha joni leydi Sénégal heeɓi neɗɗo yiiti neɗɗo mum gadano e nder ndeɗo hitande taw ko gonduɗo e oɗo rafi biyeteɗo fièvre hémorragique Crimée Congo ɗum noon ko guel ñande nogasi go lewru avril gonɗen du o noon gonduɗo e oɗo rafi yiita to hôpital Dalal Jam mo Dakar guila nden noon hôpital o nana darino doole mum ponno e dendagal docteur eɓe kala gam handade e saraji rafi o ɓen saro tigui e nder riidi hen ko docteur Mamadou Moustapha Diop directeur kalfinade ko fati rafiji ko kañum kadi halfina e oɗo saaha joni ko fati kay e toppitade haɓade oɗo rafi biteɗo kiteɗo fièvre e Crimée Congo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jiyen ha to Kaolack aleda hande capantati lewru seeɗto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati subaka law ko accident musɗo waɗi e dow lawol to ɓe mbiyata ka hona e nder Kaolack ko bisa umorinoɗo to jawɓe ko kañum tigui yani kañum yani yimɓe kañum yani waɗi noon mayiɓe hen tato yimɓe tato mbasi hen pittali mumen fodde capanɗe joyo woɗɓe barmi hen dendagal barmuɓe kala noon ƴettama nawama to hôpital régional mo Elhadji Ibrahima Niass mo Kaolack ko gendarmerie noon e sapeur pompier en kala nottima hen ko koninkoɓe faabu noon ƴetti dendagal gañiɓe kala addi ɗumen to hôpital ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Sitor Ndour ko takkanoɗo ko walla mbiyen ko tumanoɗo ko fati viol tawa kadi o tumano ko viol de mbindan makko biteɗo Adama Thiaw debbo ko suka debbo biteɗo Adama Thiaw mo duuɓi 16 yeeso famille makko noon yeeso yimɓe makko e yaadi makko la e yeeso jayniyankoɓe kanko Sitor Diot Ndour taw kadi kanko noddiɓe en kala o ƴetti deftere Qur'ana o salliguimo fawi junggo makko e deftere Qur'ana nde o wondi wonde kay ko tuma e makko ko walla ko wiya o waɗi ko Allah ne seedi o waɗani ɗum waɗi ko to galle makko to legal makko e nder Fatick kanko Sitor Ndour noon ko gonnoɗo directeur Kudde zone tigui Kudde suka debbo noon mo tuma o violé mbiɗen ko suka debbo tokko o so mbindan makko jaro e duuɓi 16 o sokonoma noon lebbi 6 caggal ɗum noon tribunal ɗaccitimo caggal kay nde wasi hebde preuve uji labɗi wonde ko tuma e makko ko hay sinno kay o holliri noon kanko noon ko kanko tigui ƴetti ngoɗo miijo noddude yimɓe kala ƴettude deftere Qur'ana wonde hen beele kay omo wawa laɓɓinde yimɓe ɓe tuma muya jogaɗo e makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Sa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. rahmatullahi taala barkaɗo Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV kabaruji gaɗanɗe ɗo e nder jiɗa soro ministére Ali Ngouille Ndiaye ina wayno ari ɗo ina tourné addimo ɗo ina deyi ko eɗen gandi ko kanko toppiti affaire ndema ko haalande yimɓeɓe affaire hikka yoɓe ɓaw ɓeydade wawde remde nde wonno président de la république duñi jungo poste o yaltini temedere milliard o waɗi sivination engrais o hollitiɓe laamu ngoni watti doole muɗum e ndema ka ina wayno Ghalii Abuu Bah haali hen hanki daɓɓiɗin ɗen ɗo henna eɗen gandi luural woni hakkude awoɓe Sénégal e awoɓe Guinée Bissau ɗum no affaire licence de pêche kamɓe awoɓe Guinée Bissau ɓe gari ɗo ɓe jooɗodima e gouverneur Guédiou Diouf ɓe kolliti addeɓe ɗo de ko yewtidde e Sénégal naaɓe pour haɓe mbawa hawrude Sénégal naaɓe ɓe ne kamen ne mbiɓe licence pêche o ne séri goo ɗiɗi kadi won gawirɗe kadi ne kaɗa awede toon kamɓe no soɓe nawani ɗen gawirɗe ina wayno ɓe dañata koɓe jiiɗi ko ina wayno noon batu ngu gasi hakkude mabɓe kono noon kawragal ala sono mima ɗo jehen palol dane maayo to e mbotto eɗen gandi hande dey ɓinguel meɗen biyeteguel Mamadou Ousmane Diallo omo poosi candidat maire commune de Garlol guila maire sorta o noon yani Aliou Sarr ina wayno maire dampinoɗo o ko ɓinguel meɗen ɗon e mbotto ina wayno mandamo ɗum gasi kanko noon hande poosi ɗon candidat ko kanko keɓɗen candidat makko en keɓani heddiɓe ɓe noon eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala maire ko darat ko yo Allah newnamo newna dennagal julɓe ha joni de koye palol dane ma keɗoɗen mbotto e Thila e Liliya kamɓe dey e ballal banimen debbo ɓinguel meɗen Ramata Dembele kanko de hokki on ɗo kabaru on laaɓi o wi wuyɓe ɓe nan toon keewi hande wuyɓe ɓe hande ɓe gurta tan holɗum ko wujjude ko wayno bidonŋaji ñebbe pawaɗi dow caaleje walla holɗum bidonŋaji bawaɗi e dow kuɓeje e gaweje lappaɗe ɗum noon ko jamma ɓe gara ɓe jowta
ina wayno waɗi hen jaggaɓe kollitino ɓe gulliti laamu Mauritanie yo waw darnade ɓe wawa hanganade ɓeɗo wuyɓe beele ina mbawa yaltude nokku o ɗeɗo guure hande eɓe gondi e tampi jamma so ari ko paale paale ɗum noon fonno wadde ɗum ko bosoyaɓe eɗen gandi hande leydi ndi foof ndi woni ko e woote Mauritanie ɗum noon enen fof eɗen ñagoɗoɓe Allah subahanahu wa taala ɓe natiri bisimillahi arrahmani arrahim yoɓe jaltir alhamdulillahi rabbil alamin musidɗo mon Ahmad Isaka ɓe gorko mbotta kabruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah ko walde e jaam. Allahumma amina. Amadou Isaga Kebe eɗen mbiya tan bottanaɓe yo gandu ko kañumen tan gujjata ñebbe mumen saabu guirlaji kam so wujji ñebbe waɗi ko hani habaruji men ɗemngal Pulaar ha joni to Ziguinchor keddoɗen aleda hande o subaka law sanga 4h du matin ko tana musɗo waɗi e nder Ziguinchor to wuuro witego Buttutto e dow lawol bitego route national numéro 6 sara central Senelec e nder région mo Ziguinchor ko auto fourgonnette livranoɗo mburu kañum tigui féri dongnannoɓe moto ɗiɗo Jakarta kamɓe ɗiɗo kala ko hen ɓe mbasi pittali mabɓe police et sapeur pompier en kala notitima e tana he ko koninkoɓe faabo kañumen ƴetti ɗon goskiji ɗi ɓe nawi to morgo hôpital hamo Ziguinchor. kabaruji men ɗemngal Pulaar seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen leydi Mali ene tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna joom ngaalu woni homme d'affaires kewɗo haalis dowlunoɗo gaddiɗo joguiɗo toon société ji kewɗi e nder ɗin société ji noon en tawi hen société biteɗo Yara wala o wiyetene noon ko Badou Yara noon Badou Yara yalti aduna ko ñande jamma talata ina wiyata alarba nogas e jeegom lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati nde gonɗen ɗo o yaltiri aduna noon ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi jeetati koto aéroport Modibo Keita noon o hawri e jara e saha kay moɓe jinno nawdemo e mbadi évacuation nawdemo to leydi France ƴewode safuji makko ko toon tigui to bowallade diwaje ko ɗon hawri ela jala levé du corps makko noon wonno ko ñande ñano tigui wonno ko ñande alarba to galle makko e nder legal bitegal Badala Bougou face à face galle makko noon tawi face à face de palais de la culture o wira noon koye nder Bamouɗe woni nder ceehe to wuuro legal bitegal Sabali Bougou Mali noon wasi goto e yontaɓe leydi ndi wasi kadi goto e jooma ngaaluji en dunima dendagal malinaɓe kala ko noon kadi ha tengti noon e jawanɓe Mali kala eɗen mbiya yonde Allah yurmotomo yaafoma harnamal janna kanko e mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen ministre ma commission de maintien de la paix des Nations Unies au Mali ko laafaji mbulaji walla mbiyen casque bleu tawateɓe nder leydi Mali kene wona joni duuɓi sappo manda mabɓe noon ɓe goni tigui ko siltirɗi manda mabɓe hewɓe noon ɓe jogui sikki sakka beele tigui ma manda o waɗe renouvelé walla ala nde wonnon kay oɗo saaha joni teskama tigui e ɗum herƴi gonnigal hakkude mabɓe e koninkoɓe leydi Mali e laamu leydi Mali e ɗum herƴi no fewi ñande aljuma ɓennuɗo noon malinaɓe hewɓe mbaɗino moɓodiral mumen to palais de la culture mo Bamako ɓe koliri noon yidde mabɓe oɗo saaha joni ko yo ministre ma yaltu leydi mabɓe ha laaɓa ɓe natti haajeɗe ɗumen e nder leydi he dande nde ko wotere konngudi ko gooti aba ministre ma walla ministre ma dehora libéré notre pays woni tigui jalte leydi amen goppite leydi amen ko ɗum woni konngudi ɓen moɓodirnoɓe to palais de la culture hollidde kay wonde oɗo saaha joni ɓe natti yidde ministre ma woni laafaji mbulaji e nder leydi he siftinde on noon ministre ma ene tawe nder leydi Mali guila 2013 eɓe jogui toon noon sappoji ɗi ujunere e temedde ɗiɗi e capantati e jeeɗiɗo militaire wondude ujunere temedde joyyi capanɗe jeetati e jeetati capanɗe jeenayyi e jeetati policier woni 12237 militaire et 1598 policier. habaruji men ɗemngal Pulaar senumima to leydi Mali koto Burkina Faso paaɗen ONG goto darniɗo potal e haqqe innamaɗen e gaddogol docteur Daoud Diallo o holliri tigui e wargoji bannoɗi ñande nogas lewru avril gonɗen ɗo to wuuro witego Karma to rewo leydi Burkina Faso tawi ko yimɓe ɓorniɓe teniji militaire ene sikka ko militaire uji mbaɗi nguɗon janngu laamu ngu noon hollirino bilan
africa ko wara hen ko capanɗe jeegomo neɗɗo kamɓe noon ONG o noon yeddi ɗum ha suuri ladden ɓe kolliri tigui wonde koɓe puɗɗi limde e nder ɗiɗon e nder ndeɗon fellande ko temedere capanɗe joyi neɗɗo ko wasi hen fitani mum saabu o wi guure goɗɗe jananoma taw ko militaire uji en ɓo yollo ɓorniɓe tiniji militaire uji kañumen mbanno ɗiɗon janguji eɗen guure takkiɗe ngoɗon wuuro witego Karman ko wayno wuuro witego lemnogo e wuuro witego kerga e wuurne wiye ram dolla ɗeɗo guure kala janguji mbaɗama hen fodde sappo e ɗiɗo neɗɗo warama e nder ɗeɗo guure o holliri kadi e nder o holliri wonde enquête mabɓe gasani taw o siftinde on noon wargoji ɗi noon mbaɗino tawigi ko caggal kayde seɓɓitiɓe mbanno jangu mumen ñande sappo e joyi lewru avril gonɗen ɗum e dadiɓe gan saga noon dadiɓe e gan saga noon dadiɓe gan saga militaire uji jeegom mbasino hen pittalu men capantati e joyi neɗɗo capantato e nayo neɗɗo ɓe hinde VDP woni tigui volontaire pour la défense des patries woni civil en yerlitiɓe gollodade e militaire uji gam rende leydi mumen hewɓe noon en cikki oɗo saaha joni ngoɗo wargo en cikki wonde kay ko militaire uji kañumen mbaɗi joftigo siftinde on kadi guila 2015 faade joni jihadiste en tawe nder leydi Burkina Faso kene wona duuɓi jeeɗiɗi joni noon kene ɓuura temedde kene ɓuura ujunnaje sappo neɗɗo ko mbasi pittali men taw ko hakkude civil e militaire e nder leydi he fodde million ngaji ɗiɗo neɗɗo latima doga moltu en goppi guure men e galleji men e oɗo saaha joni dandoyi pittali mumen habruji men ɗemngal pular to leydi Gabon Ali Bongo Ndimba ko hohlojo leydi Gabon o suɓima debbo biteɗo Félicité Onguri Ngulubi o waɗi ɗum ministre de la défense ko kanko noon wonno ambassadrice joɗanoɗo leydi Gabon to France ha to fedde union européenne kala so tawi noon so tawi woodi ko heeɓi hoorejo leydi ko kanko debbo o gonɗo ministre de la défense e gardiɗo suudu sarɗeji wondude e gardiɗo assemblée nationale leydi ndi ko kamɓe gardoto leydi ndi hande subgoji mbaɗa e nder leydi he kala hoɗono hollude kay tugnorgal ngal leydi Gabon hutorto taw ko tugnorgal ciifa ngal en 2020 koto leydi Afrique du Sud paɗen Afrique du Sud fuɗɗima kañumne artirde koni artirde tigui ɓesguji mum tawateɓe nder leydi Soudan joni noon e oɗo saaha joni gonɓe tigui e kuure e condi e bomboje caggal kayde généraux uji ɗiɗi gona e sippirde tan ko fati e gardigo leydi ɗi fodde capanɗe joyo sagara taw ko sud africain wonnoɓe nder leydi Soudan puɗɗima artude ñalawma puɗɗima artude e oɗo saaha joni nder leydi Afrique du Sud ɓe tawi noon ari jaɓɓadeɓe to bowallade diwoje jagorgal mabɓe woni ministre mabɓe de la relation internationale koto leydi Soudan paɗen avion gadano taw ko avion humanitaire woni tigui gadduɗo ballal guila e guura ha e safruji e safroɓe tigui juurima e nder leydi Soudan e kirimdi noon fodde tonuji tati ko fati e guura e safruji ɗum noon fo ɗum e faabo ɗum noon fabade kay ma ɗum waw fabade fodde ujunere temedde joyo gañiɓe ɓe cellani oɗo saaha joni tawateɓe nder leydi he lana ka noon ina kala ka noon e ko jolni kadi witeɓe personnel humanitaire woni kay ɓen taw ko docteur eɓe e fecco toppitoɓe kadi ko fati e peccugol ɓeɗon balle ka umbiri noon koto nokku biteɗo amana ka juuri koto bo port koto wuuro witego port Soudan ko wuuro taw wuuro dande maayo e tawe temedde jeetati capanɗe joyyi kilométre to banggue funnague to hartuma lamorgo leydi ndi ko toon kadi gueero oɗo saaha joni ɓuuri wulde jawa habruji men ɗemgal pular habruji men jolam jaɓeri koto leydi Russie paɗena bombardement koninkoɓe leydi Ukraine e nder région biteɗo Bryansk ne tawi nder leydi Russie tawa kadi waɗɗani kerol mabɓe hakkude mabɓe e leydi Ukraine laamu leydi Ukraine leydi Russie holliri tigui wonde yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen e ngoɗo wuuro witego Suzekman koto leydi Inde paɗen e nder état septentrial de état biteɗo Punjab zone industrielle to noon ko fuite gaz woni tigui gaz tiwoji gaz tawa waɗi fuite ko ɗum tigui saabi ha yimɓe nayo mbasi hen holliranta sappo e goho neɗɗo wasi hen fittali mum yimɓe nayo kadi nana antiri tampi no fewi caggal kadi ne poofi oɗon gaz taw ko hen ɗum metti no fewi ɗum noon tana o waɗi koye nder wuuro witego Lujana ene tawe e nder région de Punjab habruji men ɗemgal pular habruji men jolam jaɓeri koto leydi Irak paɗen Abdel Latif
Rashid kañum woni hoorejo leydi Iraka o waɗi jillu makko asata hanki o to leydi Iran noon nayumo toon ko yidde kaye ñastade cehlagal hakkude leydi ɗe ɗiɗi kanko e hoorejo leydi Iran noon ɓe ciifodiri ciifande kewɗe no feewi ko fadde kay ɓeydude tekkinde guila e relation sécuritaire woni tigui to banggue nden kam ha to banggue faggudu économique kala hakkude leydi ɗe ɗiɗi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon habaruji men e ɗemgal pulaar sawte he ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah enen nanggani on karallagal ha mbawon yiide en to banggue yittude Saydou Abou Bah so tawi noon koto Ziguinchor ko Amadou Isaka Kébé ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on